Ka on jaaraama. Jaaraama. Mbaɗi wuro no seeɗa. Alhamdulillah, nana to. Wala kaw kam kam soɗa goro hannde. Awa tulle. Oh, sene ɗon kene. Bayriyankoɓe kadi, miɗo tongana noon yargo ataya ngo, ɓay woni mi salike yargo, ronkude accude. Mi jeeɗi, so Allah jaɓi, mi laaɓi. Yo mi ɓeydu yargo. Ɓay mi tongana. Ɗon no mi yahay ɗon. Kanko tigi. Jam e kise mon, min salmini kala hawruɗo o vidéo, Allah ɓeydi jam ka ɓeyngureeji mon, ka ɓalli e ka jawle. Haray ko yowiti fii o vidéo waɗuɗo yiilanduru muraadu moƴƴuru e senngo réseaux sociaux, wiimi e wiimaami. Haray jama on ƴewtike vidéo moƴƴa non, o saaktaama, o sennditaama. E vidéo ji waɗaama e hoore makko kadi dolle dolle. Ɓayru noon jama on alaa golle. Haray woodi yaltuɓe hentingol kanko suka on tigi. Kanko suka on tigi, woodi ko yewti. Ko bandiraawo woni huunde e yaari tawo yewtere makko. Haray noon, yo Allah okkor en golle. Ko golle. Sabuna jama on ko yettude Allah. Haray ɗo menen ko ɗum ɗo pet men wanno. E hino ɗo men partage tun, men wi debbo pullo. Men waɗi ko yiɗuma woy ɗon. Haray ko ɗum ɗon menen men waɗi. Men wowlaali goɗɗum boni moƴƴi. Kono noon hari meɗen jaɓi ka pittaandu amen wondema ko ɗum ɗo wonano ɗaɓɓeede, o beese ɗo. O heɓike noon kadi. Haray jama on ka hawju e piiji ɗin. On salminaama. Allah ɓeydi jam, on jaaraama.